Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Men calmini on men juurimama on giɗo mon musidɗo mon Alpha Sidi Mbaalo Kasmas namdo ko jam ton gonɗon. En bayri e dente hen no feewi alhamdulillah. Kono noon ko yettere Allah. En gaddiɗo oɗo en gaddani dennagal kala ɗo gonɗen e dente ɗiɗo kayfiyaji ɗiɗi. Oɗo noon kayfiya o yahara ko wawde wattidde yimɓe fi samumin wa hamumin. O dogata noon ko debbo mo gandanta hoorema taw ko debbo jooɗiɗo kono omo heewi koyɗe no feewi. Andu kadi ɗum ino woni e rewɓe, debbo jooɗo kono taw o deeƴani, taw yaadu ndu ina heewi jemma e ñalawma, naatu sorto no heewi o yaada. Jon noon so a yiɗi wawde joɗɗinde mbo ƴettoɗo kayfiya binda ɗum haqqe laabi mum jeeɗiɗi ayi fi samumin wa hamumin. So a windimo laabi mum jeeɗiɗi ay jeeɗiɗi ɓiyolngol jajjinta miimo o mbaɗa ɗon inde makko. Ay walqayta aleyka mahabbatan minni binda ɗum laabi tati. Ay no bindirmi ɗo ni tat ɓolngol jajjinta o miimu minni o, kono noon koye talkuru bindata ɗum so pari. So tawi eɗen gandi loonde enen gandi loonde kam yahara so wona immina ɗo yahara ummina ɗo wonɗo. Pulaarji ɗi noon toujours taw ina ceerti, minen Casamance ga men mbiyata ko loonde, Fuuturankoɓe kadi ɗemgal mumen mbiyata ko loonde. E pulaarji goɗɗi ɗi noon mi famani no ginnirta ɗum. So a windi talkuru ndu noon a asat e less loonde ɗo woni, gubba hen talkuru ndu, loonde nde ñoƴƴa talkuru ndu. So a waɗi noon debbo ko itti ɗum e galle ma weeɓani, te naatu sorto ombo yahanno toujours ombo yaha ombo arta, ɗum ne kadi ma iw ha laaɓa. Ɗum ne kadi ma iw ha laaɓa. Loonde noon toujours koko watte ndiyam pour ɓe paamani ɓe pulaar o jimmi wawde haalde o pour paama. Loonde koko watte ndiyam heewaka naweede koko jotto randula goto. Loonde koko watte ndiyam pour ɓe paamani pulaar amɓo ɗesa wawde famde pulaar o so tawi ɓe keɗimama ko kalmi ko kam pour namdi ɗi. Oode ko ɗum won ko dogara wawde wattidde taw ko debbo mo gandanta hoorema ko debbo jooɗiɗo kono koyɗe makko ina keewi hakkunde makko e galle joom galle makko ɗo galle mum. So Allah jaɓi. Inchallah oɗo ko ɗum woni ko dogata inchallahu mawlal karim. Inchallah min calmini en min juurimama on. Refti hen oɗo kadi kayfiya in kanat illa sayhatan wahidatan fa idha hum jami'un ladayna muhdaruna. Oɗo ko suratun yasin woni. Oɗo kadi ko wawde wattidde yimɓe so tawi neɗɗo gorko ari e ma wi iɗo yiɗi debbo kono debbo jaɓani, wat feere bindanamo oɗo kayfiya. Bindanamo oɗo kayfiya. So a windanimo kayfiya o a waɗan noon inɗe maɓɓe ɗiɗo, inɗe maɓɓe ɗiɗo mbatta hen. So tawi a waɗi hen inɗe maɓɓe ɗiɗo on ɗon jamano joomum ko talkuru won ko waɗete. Talkuru so a waɗi talkuru joomum ƴewata ko hayre ñoƴƴina hen talkuru ndu. Si woni joomum ino amti aya o
winda ɗum e alluwal. Gorko garɗo e ma on ɗon jamanu gokkamo ombo soodo ombo lota yeeso makko. So woni noon a amtani bindol on ɗon jamanu waɗanmo talkuru ndu tan, o ƴetta talkuru ndu o ñoƴƴine ɗum. So woni ko a gamtuɗo bindol noon, so a waɗanimo talkuru ha pari, wat feere ƴetta aya o binnanamo e alluwal, ombo sooɗa juuɗe makko ombo lota yeeso ngo. Eyyi o kadi ko wawde wattidde hakkunde yimɓe ɗiɗo. So tawi neɗɗo ari e ma wima iɗo yiɗi debbo, foti ko resatmo walla ko foti ko sengowo ngo yaari. Nde wonno ɗum hande ina heewi, neɗɗo ara wiyama tusuɗo mina yiɗi wawde resde, taw wona toon faandi, ko Allah ɓuri andude tan holko woni toon. Eyyi oɗo ne kadi kayfiya ko ɗum woni ko o dogata. Eyyi inchallah. Ay ko ɗum won ko men gaddani dennagal bandiraɓe, taw oɗon jaafi men bayrama danede do feewi, kono ko yettere Allah, ko jaam tan men goni, maraw ko heɓoraka tan, ko heɓoraka tan oɗo jamanu. La sago jobbum kadi so tawi yadama ha golle koyri seeɗa, liggeyaji koyri seeɗa, on ɗon jamanu jommum ara e rendoji e wowre no nanede he, andina kam yimɓeɓe ko jaam tan woni, addane kadi kayfiyaji no wowi addirde ni e no addiranno ni. E so Allah jaɓi on ɗon jamanu, kalan jogiiɗo caɗele mbaaɗe hono sifa ɗum ɗo ko kalɗen ɗo ko yo tinno jarli bo ƴeewa holko Allah waɗanta ɗum. Eyyi so Allah jaɓi inchallah min du'ima hen, kalan liggorɗo yo Allah wa hen barke, yo Allah hollu ɗum nafoore mum, Allah waɗana ɗum istijabu. Eyyi yo Allah waɗana ɗum istijabu. Istijabu woni foof, saabu neɗɗo ina wawi golle, ina wawi liggade ligge, kono so ala istijabu gasata. Ino gasane kadi an mo baɗanta o taw ɓandu makko no tufni, ɗum fof koko wattante yila. Aɗa waɗana neɗɗo taw ɓandu makko ina uddi, o wasa yidde ko mbaɗanɗaba ko. Eyyi ɗum fof nan toon, cikka ko mbaɗɗa ko woni moƴƴani taw ala, komo mbaɗanɗa o alhaaluji mun won ko guddi. Neɗɗo noon so uddima o yawata dañde wune eko yiɗi ko, ko ma udito. Neɗɗo ko ni way tan no suudu ni, suudu so uddima wona garɗo fof nata e ndun suudu, suudu ndu ko ma udite. Awa neɗɗo ko ni wayi, neɗɗo ina jogii damal, neɗɗo ko damal. Damal ngal noon so ina uddi, so wona damal ngal udiri, a wawata dañde ko jiɗɗa ko, koma damal ma udiri honde mbawa dañde ko jiɗɗa ko. Ɗum ne kadi koko wattante yila no feewi no feewi no feewi no feewi. Neɗɗo ina wawi uddade, aɗa wawi ɗum lodde ayeje temdete, so wona udiri gasata, so wona udiri gasata. Nan min calmina men jurimama taw oɗon jaafi no feewi. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.